de oto wat bon aɗa andi an probléme ma ko ñam ata ñamno tan sa ñamnima tan kewɗa ko juuti kam mboɗo duwo tan mboɗo duwo tan hikka kam wota ñam mi juuli voilà miñane ɗum waɗi ala ni jimo ko gadda lelɗo kay gadda lelɗo kam han ka hikka kam ma juutu korka kam a yaani kimmi yes kino wiha jawani kim cacca kini jabul yes very simple oro mala faabo han non gotti non do fo ma ile tan kede ñam ngala hande bale den jam era ko ma don mawrim ni ha hora le do be bela Nila men capitala men mi wala ba ko mo do o tampi nena fa ma atendo may suuti ala wala ala jeli ham ni judo ay jengene mbada fof ajon top sa ya raw san joni ngeri menere ngam fitan jurtu min jam tan bi kalbi mi duran tawni be ngeri mo jom ya juuli ya kar lento bun do lento tan mus minen ton ala be ngeray ton mi ki to ko innaali yalla gonton de suwa yer ko innaali yalla gonton eray ga tuma do ala ni ton ko mo le woyti wo wala min di kilimo na ma ko set man kilimo na ko set ana dal kilimo ran gadra sa fayar nawara njidu da nawar de bioli dal kilimo minno tan ko yewtide mon seeɗa fer galle o seeɗa ɗino yewte moɗon ko jam ko jam kewɗo hen jinnomi tan ko somi hotani jamgo ɓawa janggon koto yinno noon naworde moɗum hetta galle to haɗe janggi fuɗɗani taw programme o fuɗɗima ani ndiyam wone mon ɗam jarmiɗam wonni kam probléme ndiyam ɗam jaman yarta ɗum ndiyam ɗum ñakken ɗo nangi maɓɓo nan tampini no fewi joni noon min hon dutto wuro accu ko ndiyam jara ɗon toon gadi accu ndiyam kay ɗo jaara fof hande nanɗo non ɗam ɗo ndiyam e kadi minen ɗamin jara ɗam jiiɗa ɗam ɗo kay wona ko butilaji tan e saseji ko ɗum tan yarate hande non wona ɗam ɗon minen noon ɗam ɗo wonno minen komin ɗumde fuutankoɓe minen ko londe tan min gandi non mimo ɗanno londe tawno londe ko hunde wande fayde ko yimɓe jardata e londe ko ha jippuji kaw a faami londe ne moƴƴi londe ne aabi londe ko ngaddu londe ne moƴƴi wiyan londe moƴƴani komin hakkille min mboyi firgoji gonga onon ko woni probléme ko eyyi so ɗum ɓenni kono noon leggal ɓoyde ndiyam watta ɗum noro e ko noon subalɓe mbimine kam nawe jippuji cenante eyyi min mi haala noon galle o woni machallah ñamama yarama yawtama kadi ɗanama no normal hankkadi noon mbi yaadude so yaadu yetti jonde ko ayiɗo mbi tan jaɓɓade koɗo tiiɗani ciɗi ko duusi ɗum o saaha noon ari haaɗo so tawi mi mayani ɓawo janggo so Allah jaɓi mi yahat mi nawra ɓiyam wi Allah jaɓi joomum jam yeeso mon jam caggal mon ɗum tinni jam yeeso mon jam caggal mon kadi ko noon garɗo ko koto ay garɗo ko ɓiyo arno ko jokkuɗi andal ari ko galle kawmu ari ko yiide kawmu e irtude enɗam gonɗam gonɗam yidde kadi ɓesditi ko jiiɗɗano ko kadi noon Allah addima a yiiɗi ruttodade e ɓinguel ma moƴƴere Allah ɗum woni eyyi o jettima hen mate o natti yidde wonɗo o natti yidde wonɗo ɓat o natti yidde ɓiyama wonɗo malla ala min nattani an natti yidde ɓiyo wona ayo ko suran ko min suran wonno noon aɗa majji o woni pullo ko o ko surantuma ko min suran ay ko kalɗa ko hay wonɓe caggal galle ɓe mbiɗa ɓiyo o tampi o maayi gilo ari ko kanko jogui dépense amen min ɓuttini min payi to guertoɗe tan tebbuɗi tan goto emen fof non fuɗi no banggal an ɓiye wonata ɗo ko jogui fof ene waɗa e yemen ne waɗa e galle o kalɗa ko hay koddiɓe nano yigo yehoɓe laaɓi kocciɗum ɗum ɗon noon mi sikku fota wonde haala ma fota wonde miijo ma gari so ɓiye waɗi koye galle kaw
so ɓiye waɗi koye galle bane gorko so ɓiye waɗani min ni foti waɗande min mi sikku an ɗum fota musdem ha kada daroɗo jam to kada daro kadi aɗa andina min wonde an joni gonɗa koye hullude min ko an haali aɗa yiiɗi yiyade aɗa nawora ɓi minen noon sa wiide naw ɓiye min jaggata hen min mbiyata ko jande yesso moon jaab caggal wonno yooɗiranno yooɗa kono no baɗirrani yooɗa feewa alma moƴƴi feewi ɓiyamo no hokkani on ala min ngari min ñaagi min ñaagaki mum kadi ko min jibiɗi mo de wona wallahi mi sikku wona min jibiɗi mo ɓiyam ɓiyam min jibiɗi kam wona an jibi o jogui droit so yiɓata yaha lowru ɓiyam a faami aɗa jogui ala ko lowru ɓiyam a faami somi yiɗi yaade ko nawa ɓiyam mi nawat kahal min jeeyi kahal hay goto mbe rendani a faami eyyi so tawi noon o gacci o wona ɗo ala probléme wayno ɓiyama ko an anci ɓiye wona ɗo an biɗo aɗa nawora ɓiyo ko an anci ɓiye wona ɗo mbaɗannama ko kalanteɗa ko an woni mo yiɗa wona ɗo saɗa yinno gonal makko ɗo an hoorema gonal ma ɗo min gancata ɗum saka gonal ɓiye eyyi joni en tout cas minen kay min jeyata ɓiye joni yo haala somin jii ɓiye min darata ko an eyyi joni moƴƴi sa yi gonal ɗo ɓiye ne weeli min ko an min jeyata ɗo an abou an momin jeyata ɗo kadi ko abou min jeyata ɗo c'est bon ɗum noon ha mettude ɓannam ɗum maayi joni ene wawi wonde aɗa andi minen hakkadi min Allah watti min tubakoɓe gonga kay min kaalat tan wona teeɗa min joni yo wonɗo ha korka maaya ala nawmata non yahande ay ko musidɗo noddetami ɗo e pour Saydou e ko musidɗo noddetami ɗo eyyi ko musidɗo noddetami ɗo waɗi kanko wiyete emi ar e joni ɓawo janggo mi ar e somi ari ɓawo mi kooti ɓawo janggo inchallah yo wonɗo so korka maayi mine bamakko momin gartuga somin gari ga kumalngal hume après min jaaha wona ɗum no wawi wonde mi yiiɗa ko min fittade moɗon moɗu ay guila mbiɗa ɗum ha koote nana yumguini ne yirɓe saabu minen min jiiɗi kootal ma aɗa andi jaɓɓade wiide hayyo koɗo ene weeli kadi saɗa duusa koɗo koɗo fijirde e jaleede ha wona bayni ko bojji ko ɗum woni jidde koɗo jaɓɓade koɗo hoota kadi jewna ɗum kono so wonti tan pele tan mbeɗe yaha mbeɗe nawɗoya minen sa yimi jaborima wona hunde welnde min jiɗi ko so moodu no woniri ɗo ni ne wayi woowede e wuro ngo ene wayi woowede e galle o yiɗede e wursinede fof ko sabu fittaɗuma sabu ko an min jiiɗi ɗum a faani min jiɗi kanko so kootal makko ko gooto hakkoye dow belem e dow fittano makko ne weyti omo welti min duusamo e dow jam e kisal ɗum min jiɗi ko wonata ko kadi so ari jokko ɓeytoto ko welde min kankone kay jiɗɗen ko somo goto goɗo mo wilti taw wona mo suni wona mo tik wona mo jiiɗi wona mo yaha mo yettoyoto hen noon wi min noon ƴeytira ɓanɗo min jiɗi ko duusdema tawade koyamen nafaramin jaaɓi yo modu wonɗo neɗo wasi jibinɗo neɗo kañum wasi jibinɗo mi yiiɗa tikkon mi yiiɗa mi tikka mi yiiɗa mi yaha oɗon ɓowni jeese malle mbaɗa korka mawɗo jeese modu ko modu moɗon yo wonɗo ha korka maaya so korka maayi minen bamma ko min garda ha ɗo kumal ngal hume min mbaɗa yangami en pamodiri wona ɗon moƴƴi hokkam jum moƴƴi en pamodiri nokku ni tan min jiɗi ko yo won jam tan gasi mi yaha tutte waktu allo eyyi mi arta dokko enen fof ƴeew juule koye juule saɗa juuliyata wiye rewma ngare juule ala yo yaw juuliya so juuli kay donc woni parisien ha ɓurti ay yiɗamin ɗo ƴeew ɗomi jomi ay kilim goɗɗo ɗum goɗɗo honde ƴeew koyande kilim goɗɗo on ɓuuri ɓuuɓde kadi huɓɓu goɗɗo a ƴee kam huɓɓu goɗɗo a ƴeegila a ƴee kam korka aɓatake ala otamade tampo aɗa yawa tampude otam jawa tampude ya lelo sa juuli tan lelo sa juuli tan mi ɗo yo busse noddi kam téléphone mi haalde makko ko wawi wonde fof mi artu sall jaɓi merci jarama merci nande wi e gacce tan fiɗɗe peytuye a yarnima fuɗɗel makko ayi ruttima caggal ni tan o andi kono saɗa welno ɓeyto ko huttade e dow yiɗa ruttima tan o huttoto ganda Allah gandi ko sabu ngalla ganda sabi Allah ko saɗi ngalla ganda fam kalisaji wer fof ɗum wonode uma juule mbaɗo wiyade dara juule hen ke en cekkilen hakkadi